Men hiwrike on, men salmini on nokku kala ka wonirɗon, e innde Assistance humanitaire d'urgence. Haray hannde kadi en hewti ka men Diawoya. Antina ɗon Diawoya, ɗum ko e nder o commune rurale Noussi ɗum woni. On anndi e saaji feƴƴuɗi, suivay ɓen souvent activité ji men ɗin. Ɓe tinuno ɓe neniraaɓe meɗen ɗo, kamɓe e o geɗaljo maɓɓe ɗo. Hara o geɗaljo maɓɓe ɗo mo sutiɗon ɗo, ko duuɓi 10 o jogii, wano ko ɓe wi'i men kon. Kono koyɗe ɗen o hi'i, o waawataa yaarude ɗee ɗo koyɗe, juuɗe ɗen fow hino mondondiri. Haray ka wonɗo duuɓi 10 o jogii, kono kala ko waɗanaaka, o waawanaa hoore makko. Ko jiyo sutiɗon ɗo. Haray non kamɓe kadi, moodi maɓɓe woni ko feƴƴini. Haray accidi ɓe e ɓeynguure. E nden ɓeynguure, o nawnuɗo ɗo hino tawa e ɓen. Ni ni ka ɓe wonɗo e ɗon suti ko keynguɓe ni, ɓe woppaali hay keynguyagal maɓɓe ngal. Kono ka ɓe wonɗo, elle est obligée yaltugol yaha ka fulawaaji, ka kawte, fii wallitagol jamaa on, waɗana ɓe golleeji ton, rema tuntuuji e gese, fii yo ɓe waaw heɓude ko ɓe wurnira ɓe geɗalɓe maɓɓe. Haray ko tippude ɗum, ɓe hu'i faabo e meɗen, Assistance humanitaire d'urgence. Fii en hewtu, wallitoɗen ɓe e nde annde nde ɓe woni e muɗum. Ɓe weeɓitani en ni, no mi sifori ɗo ni, annde nde ɓe woni nde e muɗum. Haray, alhamdulillah rabbil alamina, ɓay en hewti ɗo, en ɗenɗude e maɓɓe, hewtinɗen annde maɓɓe nden partenaire ɓe men ɓen. Ɓay ɗum hewti partenaire ɓe men ɓen, ɓen anndi ko wakkiliiɓe fota, hittiniiɓe moƴƴa, fii wallitagol jamaaji wonduɓe e annde. Haray ko e nder ɗum, heɓuɗen partenaire ɓe, ɗum ko Tanti Kadiatou et son frère, wontiran ɓen États-Unis, walliti en. Ɓe walliri en jawle ko yahata 1 million 300. E nder ɗum, ndaarɗen ko honno heɓiranten ɓe ñaamete ko ɓe wallitora. E nder on ñaamete, ndaaren no déplaciren taxi motojo, haa no ɗen dolle fof hewtira ɗo. Haray ko ɗum waɗi so tawi hannde hiɗen hewti ka maɓɓe ɗo fii yottingol ngal nelal ƴurungal senngo Tanti Kadiatou et son frère, e ɓe neniraaɓe meɗen ɗo haa e ɓeynguure nden. Haray biro, ko ɗum woni ko hewtini men ɗo hannde. Tono hito ngon seeɗa ɓa micro alaa ɗo. On jaaraama. Awa. A jaaraama, mi weltanike Tanti Kadiatou. Naam. Mi weltanike Tanti Mariama Touré. D'accord. Mi weltanike Tanti Juude. On fof ko mi weltanike gorko e debbo. D'accord. Mi weltanike Allah, mi weltanike, on jaaraama, ɓurte men wallude. Awa, haray noon min yottina nelal hewtungal ngal e amen haa e mon. Haray ko ni sifori. E hino ɗo, o ɗo ko 5 kilos, ndokko tiga woni ɗo. Ɗi ko wallitoron ka ɓeynguure. Ɗo ko carton Lobodiya won ɗo. No faamirɗon ɗo ni, haray ɗo ko bidon nebbanture won ɗo. D'accord? 20 litres nebbanture. Ɗo ko saaku basalle. Haray ɗo ko saaku e ɗiɗo e maaro 25 kilos, 25 kilos woni 50 kilos. Haray ko ɗum ɗo woni ko ɓe neli men, yo men hewtin e mooɗon. Voilà, haray no mi holliri ɗon, Tanti Kadiatou et son frère wontiranɓe en États-Unis, nani? Ɓe fof mi weltanike ɓe. Awa, awa. Mi weltanaama fof mo nani. D'accord. Gorko e debbo fof weltanaama. Awa. Mi weltanike on. Awa, merci. Suudu ndu e damɗe. E ko wonata nder ton, fof miɗon faala. Awa, o faami haray telema suudu kadi, ɓe attonjini e mum fota, parce que on hii ko e ndu suudu ɗo moodi maɓɓe acci ɓe. Haray e maana satten nden alaa o no wa'a. Haray si tawi ɗum kadi no waawi heɓaade feere mum, haray hiɓe hatonjini e mum. Feere nden no heɓori wo, no, ko ɓe heɓi wo e muɗum. Woni conci, woni ñaamete, woni wonunde, haray kala ko heɓi e ɗum ɗon fow, haray ɓe hatonjini e muɗum. On hi'i ka o woni ɗon, o jiwo ɗo, kala ko waɗata, ko waɗanteeɗo ka o waali ɗon. E maana feere nde yaaja fii waɗangol mo pampers, hara si tawi ɓe yehi ɓe ari, ɓe changeanay mo tawata o moddintinaaki. Ko lincoy ɓe waawata haɓɓande mo waɗa couche, haray ko ɗum ɓe accirta mo. Haray o hi'i pratiquement feere nde yaaja fii ko soodire pampers e ko nantata sifa muɗum. Donc haray no mi holliri non, raɓɓinɗinagol, haray kala ko ɓee ɗo wallitira fewndo say ɗo, haray ko huunde newiinde, parce que ɓe wondi e alyatimaaɓe buy, pay koye alyatimahoy woni maɓɓe feƴƴini accidiiɓe e nde ɓeynguure. Hannde, hannde ko kamɓe e ɓeynguure nde suti. Ɗum ɗon feere nde yaaja, haray ko ɗum waɗi sawi, haray hiɗen hu'i faabo de plus. Weltanoɗen de passage, Tanti Kadiatou et son frère, ɓurten huude faabo e ɓeya hedditiiɓe kadi wano wowir non. Haray ko ɗum marɗen ko hollen hannde. e tippude garal men ngal senngo Jaawoya ɗon ko e nder Nusi ɗo. Haray biro, ko ɗum ɗo wonnoo ko hewtini men ga hannde, e innde partenaire ɓe neluɓe men ɓe nani. Haray ko teddungal e mooɗon. Henndu holle ɓe hewti. Awa. Hewti e jam moƴƴere. D'accord. Mi weltanike ɓe fof. Naam. On fof mooɗon, gorko e debbo, mi weltanike on. Naam, naam. Eyo, Allah e on. D'accord. On jaaraama, yo Allah ɓeydu balɗe e cellal. Naam. Danndon masiibo masiŋji ɗi. Kono danndon feere fewjande ɓaawo mooɗon. Barke ma Allah, yo Allah ɓoynete haa ɓooya juuta. Awa, merci, merci beaucoup, haray, merci, haray ko haa ɗo arduɗen ko fewti ɗo, fii ko fewti o remise ɗo. Inchallah, no mi holliri non, haray e saaji arayɗi kadi, fii ko fewti wallitagol musidɓe men goo, e koɗooli goo, e misiddaaji goo, e nder leydi Lagine ndi fof, parce que ko huulande men nden non. Haray e weltanike en jarni wallitiiɓe ɓen, inchallah, e saaji arayɗi kadi.